jeɗɗi fawi silmaji capan en nayyi jelgoji to leydi Burkina Faso. Bisimilla mon e silmaji nogay jokkoji e kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. e ɗi silmaji nogay jokkoji hen joni ɗi en keɓan hen silminde koɗo meɗen hande nomo wiye Amadou Aya kanko mo jeeya e fedde politique kodemma to leydi Mali mo yewtide Ibrahima Timbiba ko fawi e duuɓi tati laamo fadde to leydi Mali hoɗo woni ko yiya hoɗo woni ko taaɓa e hoɗo woni ko heddi e yiyande makko kanko Amadou Aya e caggal ɗum Rama Diallo janganen ko winda e jeydeji ɗi timminere no wiyete ngo jantoro meɗen mawde hande nde dunnuyo fellitani noon Oumar Mamadou Sow hono ko tawano Saint Louis hertanade e ley deende Guet-Ndar e toon tomo yewtidi e awoɓe tiɗallaji ɗi jogui woni ko nantinima kanko Oumar Mamadou Sow faɗeɗe toɓɓe noon bisimilla moon e yeftere coftal ɓalli. e yeftere coftal ɓalli Rama Diallo a salminama. mi salminima Abdoulaye, mi salmini heeɗiɓe RFI desewal kanŋe e banggal ko wiyete triple saut woti Burkina. noon Abdoulaye, Hugues Fabrice Zango mo Burkina Faso kanko woni champion du monde e dogga diwa hitande hikka nde o diwi ko watta métriji 17 piccal 64 o dañi desewal kanŋe kenga altinere e to aduna yanko waɗugo waɗo toon to Budapest leydi Hongrie kenga ngal desewal keɓal muɗum Juhay Fabrice Zango o heɓino desewal ɗiɗaɓal ɗono bronze hitande ujunaji 2019 desewal kanŋe mbiyen o hitande hikka nde wonno ko heɓi taw ko desewal buuɗi o heɓino ɗum e hitande ujunaji 2022 Hugues Fabrice Zango ana weltori keɓal muɗum ngal desewal en keɗom. Il n'y a pas eu de raccourci pour moi. Il y a vraiment. Mi tajindaki fewno gila hitande ujunaji 2019 miɗo ɗaɓɓa médaille kanŋe hande noon mi heeɓi ɗum caggal duuɓi 4 komi weltiɗo sanne miɗo weltori golle an ɗen ko hani kon ɗum no foti weɓinandelan hitande arore nden ɗiɗi folotiroji olympiade sabu joni miɗo sikki miɗo andi no mi yara e wono ɗi folotiroji ngam mi heɓa polgal fewdo ɗo noon taw ko welo mi miijaki e garujum taw. jalengo Hugues Fabrice Zango champion du monde imolima e tawreteɓe etoji e fijoji Paris Jeux olympiques hitande ujunaji 2024 jaram koɗo men hande. to leydi Mali laamu fadde leydi ndi heɓi duuɓi tati 17 ndo lewru jettuɓordu hoɗum woni ko mata e ɗiɗo duuɓi tati e banggue ndenagu ɓamtare e diplomatie ɗum woni goldal hakkunde leyɗe e ko nande muɗum e wi Amadou Aya jeeyaɗo e fedde politique kodem ana famɗi ko laamu fadde ngu nafi e ɗiɗo duuɓi tati na ko golli ko yiyete ko hollete e ɗiɗo duuɓi tati kanko woni koɗo meɗen hannden omo jaabo lamde ɗe e fandu haala Ibrahima Timbiba. Amadou Aya mi salminima. min mi salminima baso waɗa e mum. laamu faddewu Mali woɓɓe na laamu hakkundewu heeɓi duuɓi tati e gilagu jooɗi an ko a dawroyankejo ko a neɗɗo politique ko honɗum manotoɗen e golle ngu laamu faddewu ɓe ko nun koɓe ardiɓe laamu faddewu Mali e nder ɗi duuɓi tati ɗo. ko ɓe garino wona ko ɓe garino ɓe mbi fa sécurité Mali o ɓe gaɗa ɓe gollan fa sécurité o timma ɓe mbi du kasi gouvernance ko ɓe wiyata o corruption ana heewi ley jendi o timma tatiɓere ɓe wi ɓe gaɗan élection ko laaɓi e joni ko min jeewi ko tatiɓe waddi ɓe o hande sa jeewi insécurité sa jeewi joni ko nord ko centre insécurité o kay hande kay minen ka ko min jii kay ɓe wi ɓe soodi avion ga ko min jii kay joni kay insécurité o kay fa 2018 2019 jusqu'à hande insécurité woni to ɓe wi fou insécurité o kay golle makko minen min jiyayi ko yimɓe wiyata alhamdulillah tare par ce que so joni a jeewi Bandiagara Beer sa jeewi Tombouctou sa jeewi Menaka sa jeewi Jenne sa jeewi Massina fuu joni yimɓe tampi sanne ɓuuro heewi ɓe immike donc ley insécurité o kay min jeeyi fayi joni walla minen min jiyayi ko yimɓe wiyata woni golle o kay gasi corruption gouvernance oɗo golle makko kay bon min jiyay donc min ka komi wiyata ley transition o bon hayde waɗi duuɓi tati ɗey mais bilan duuɓi tati o kamɓe jaati ɓe waɗa e bilan maɓɓe
ana wawi wiide jusqu'à présent golle o kay bon minen kam min jiyayi ko fati e gollidiɓe Mali en yii Mali wayli gollidiɓe mum Mali joni ko kamɓe e Russie woni e gollidude wona kamɓe e leyɗe hirnangue ko ɓeynirta noon pays occidentaux ko honno yiruɗa on alhaali no wawi waddande Mali newende waddande ɓe ɓamtare walla yirwere komi wawi wiide coopération Mali Russie o wona ko kesso 1960 Russie wonno Mali fa min mbiyede fa démocratie so waɗi kamɓe Russie abada Mali Russie coopération Mali Russie abada timmani donc min kam mi miilayi par ce que Russie waɗi insécurité kon timmen par ce que koɓe wino ley débat goto ɓe wino kam ɓe wi Russie waranno ɓe lebbi jeegom haɓere fof timma nda fay hande timmayi donc minen kam min mbawi wiide ko coopération Russie woni laawol o mi wawi wiide ko coopération occidentale woni laawol o kana yimɓe malien jaati Mali jaati africain jaati kamɓe jaati ɓe imma ɓe golla golle mabɓe e yimɓe fou ɓe occidentaux russe américain ɓe jokkendirete fami golla namdal go seydi Amadou Aya koko fati e no laamu fadde o ɓoyirta e nder leydi Mali happugu laamu woɓɓina ɗum chronogramme hiɗen andi ɗen golle hiɗe jokka an ko honno jiruɗa on alhaali ayi chronogramme kay joni ana heewi chronogramme transition premier ministre Sogel Kokala Mage o yeyno o holli chronogramme transition e les CNT bon ko chronogramme minen ga komi wino kono woni élection o fay élection chronogramme o de hande ɓe wi probléme moyen par ce que ɓe anda jaati est ce que élection ko ɓe wi fuu ɓe wawi wadde no élection goto tan ɓe gadi o woni feɗe référendum o ille référendum o yaltode timmi fay hande mi anda est ce que élection député ana waɗa est ce que élection commune ana waɗa élection présidentielle jaati ana waɗa par ce que ɓe gaɗi no cadre concertation les 8 o ɓe mbi wawi himɓe yogaɓe ana lamdi fa jusqu'à présent transition o ɓe mbayda 3 mois fa 18 mois donc jusqu'à présent minen kam min mbimi chronogramme o bon kana min jota min gaɗa évaluation chronogramme o so min gaddi évaluation chronogramme o fou miɗen mbawi wiide est ce que ana waɗa avancé ou bien watta avancé namdal sakkitingal Amadou Aya ko fati e janggo ngulamu faddew Mali ko holno janggo ngulamu faddew Mali sati wonirde ko fati e denago ko fati e kisal ko fati e wote fay joni kay kana yimɓe malien min kadiridiren minen jaati min jooɗo min kaala par ce que joni Mali hono le Sahel jaati sa ƴeewi Sahel ko watta le Sahel ka ƴeewi ko watta joni le Mali kana malien yimɓe malien fof min jooɗo min kaala min galla sadiri mi hakkille goto so min ngala hakkille goto kay bon mi kami miilayi vraiment komi wiyata lendemain Mali o min kam mi hulike sanne par ce que to min jaato ni élection watta élection ana tiidi sanne ɓuuro cewɓe himmi fa joni a laati candidat a wawa wadde campagne donc min kam mi miili kana min jooɗa kana min kaala hoto min wawi watta élection hoto mi wawi watta élection kana mine min yimɓe wadde hawranle pour que vraiment mi jalta les transitions sa transition timma e fou probléme kay probléme Mali timmata probléme Sahel timmata Amadou Aya mi jewtima sanne mi yetti mi jewtima fo mi yettima a yettama sanne tiyaba maɗa Amadou Aya o ana jeeya e fedde politique kodem to leydi Mali kanko wonno koɗo meɗen hannden mo yewtidi e Ibrahima Timbi Ba ko fawi e ɗi duuɓi tati laamu faddew ton to leydi Mali ko winda e jeyndeji ɗi Rama Diallo a salminama mi salminima Abdoulaye ko winda e jeyndeji ɗi Abdoulaye kibaruji jeyndeji ɗi en kalan haala CEDEAO e alhaali Niger en kalan kabaru goɗɗo ɗannagol kewgol kuriji Afrique ko ɓuri fuɗɗo Sénégal e poɗɗire Niger Abdoulaye to Niger ton en luuran wara e timmude tafon hakkunde CEDEAO e ɓe konukoɓe samminɓe laamu caggal nde fanden hoorejo fedde CNSP général cani andini asayere nde duuɓi tati laamu fadde wonno koɓe aykoto CEDEAO jaboraki ɗum ɗon windande ka Abdel Fattah Moussa kalfinaɗo fandu politique jam e ndenago CEDEAO andini fedde nde jaɓata adado taweni kaldan jaati waɗay ɓe noddiri ɗum ɗo
muye faddade e kaldan jokkugal yalla Mohamed Bazoum ana hemto laamu muɗum. Abdoulaye eley kibaruji ɗi jani wakkati sira to Burkina wi ndele luuran waray e timmude hakkunde fedde CEDEAO e ɓe konunkoɓe samminɓe laamu jokkuɓe gacce. e ɗum dawɓe hewɓe afrique ne keddi ɓillade to Niger noon fadde ɗum noon dalili hono dalili moye heɓante ɓe ɗo ɗan yankoɓe afrique ɓilliɓe toon to Niger ɗum windi e Sénégal wiide koreji Sénégal e leyɗe goɗɗe afrique temeɗe ana haggi to Niger e nokku no dirteɗo Asamakka ɗum to soɓɓire mbiyen rew hirnangue e leydi ndi ɗum ko saabu jukkoje CEDEAO e uddugol ceeli hewɓe e ɗanniɓe woɓe nde wayno laawi sariya taweni hewɓe mabɓe duko tawa koreji Sénégal uddugol ceeli leyɗe CEDEAO e Niger battini dow mabɓe wakkati ɓe tawa feƴƴirde to leyɗe Europe rewde e ndiɗo leydi. L'Obs wi'i yoga e mabɓe ko majjuɓe e jarindi Niger hande no donki no keppi yitude koreji muɓɓe no dali mabɓe faade ambassade heɓay fu dalili taweni OIM nde federanide ɗanyankoɓe wala ko yitaniɓe e tiɗorma laamu konunkoɓe wonuɓe joni nangirɓe OIM hono saldo UE ko battini fa hande du caɗele e jokkodiral mabɓe. Sénégal naɓe waɓɓe 113 malinaɓe guinenaɓe iwarinaɓe Sierra Leone Cameroun ɓe fu ana tawa e mabɓe e nduɗo kibaru walde Sénégal to Niger kañum ana nodditan ko yawi file ɗo no dabare sabude kulol ana woni so dalili heɓaka law. presse africaine wi dawɓe Sénégal heɓɓe daɗude to Cap Vert gartirama kengen galtirama kenga Abdoulaye waltuɓe ɓe woni daɗduɓe yonkiji muɓɓen jokkolɓe yoga galti ana tampi kake yoga e juuɗe yurmede na ɓanga e guese mabɓe ɓe galti e juuɗe saraɓe mabɓe hanki ɓen woni heɓuɓe yoga e mabɓe mursi yonkiji muɓɓen to Cap Vert to ɓe peƴƴirano e mayoji faade Europe jeɗɗo mabɓe moɓama toon e ɗiɗo lebbi cakitiɗi jokkolɓe Sénégal ujunaji jani e ndiyam jokkude laaɗe ndiyam dow cuccuka moy jokkodirde Espagne e yaade leyɗe Europe wiyata en presse Afrique. Abdoulaye ko wana ɗum Seneweb wi 15 woɓɓe du majji e laawi faade États-Unis 15 ɓe majji ko ɓuri jeɗɗiji ɗiɗi hande kabaru mabɓe heɓaka tawa goto tan yiita ana tawa o burɗo goto ana tawa o mayɗo heddiɓe ɓe fa joni kibaru waray a jarama Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe jewtaɗe kabaruji meɗen talatare hannden nogay e ɗiɗi lewru jettu ɓordu e hitande ujunere ɗiɗi e nogay e tati gonno talatara hande nde hani fuɗɗude jonde hakkunde leyɗe e fedde BRICS to Johannesburg Afrique du Sud e toɓɓere hikka nde woni BRICS e Afrique ko walda e leyɗe e nde fedde ɗum woni Brésil Russie Inde Chine e Afrique du Sud nelaɓe e leyɗe capanɗe ana dooma to leydi Niger jukkoje CEDEAO e dow leydi ndi torra mum ana jokki matede e alhaaliji ɗi foof handen gollirɗe e golloɓe hewɓe jogui tiɗallaji e heɓude e kalisi mo jiiɗi e leyya cuuɗi banque eɓe noddi kaldal yalla kawral ana heɓe jantore meɗen mawde hannden ɗo leydi Sénégal gonɗen nde fillitane noon du ene fawi e dow awgal Oumar Mamadou Sow ana tawano Saint-Louis rewa leydi ndi hertanade de'ende e Guet Ndar toon to awgal jogi doole mo yewtidi e ɓe awoɓe holluɓe tiɗallaji ɗi jogi keɗoɗen Guet Ndar ko legal lollugal e nder Saint-Louis ngal ɗo legal ina andira awo hoɓɓiɗoɓe ko leñol lebunkoɓe ɓuri hen hewdi sa naati Guet Ndar o dilli maayo halnugo jaɓɓotomo ɗo noon rewɓe golloɓe e liɗɗi ina kala caɗele mumen Mbisune Fall tuddude to Guet Ndar mariére mbeɗo wiye Mbisane Fall mbeɗo hoɗi ɗo e Guet Ndar komi mariére min cottat amin jeytu liɗɗi gila dañmi duuɓi 14 ko e ngal gollal ndillanmi miɗo yetta Allah noon kono hande golle ɗe ina metti ina catti nden so laano dawi hande tan janggo teranno kono jooɗi ko balɗe 3 ha 4 ete diɗɗi kewani gawowo meeɗa yaade maayo ina nawro glace kono joni ma glace nawe so wona ɗum liɗɗi ɗi bona goɗɗum ɗum ko laaɗe batoje leydi janane bonni golle ɗe kadi min ballaka e kalis gollor nder amuɗo financement surtout jiggeenu moon ken financé wno dar salamu aleykum aleykum salam min yaye Missa Gueye latude min ko yaye Missa Gueye woni indam ina jeeya e golle amen kadi waylude liɗɗi yornadi
emin jogii caɗeele noon yaltinde ɗum ɗo ngam nawde e jeereji goɗɗi ko sukaaɓe worɓe ɓe ngarata cooda ɗum e coggu pamɗungu ɓe parna ɗum e gure mawɗe ɗe ko wayno Touba Kaolack e ko nandi heen. ina jiya e tiɗallaji awoɓe ɓe Guet Ndar golleji ɗi Sénégal e Mauritanie ndendi ngoni e waddi e maayo maɓɓe ngo ngam heɓde kuɓɓam hono pétrole kame gas e wi Oumar Ndiaye mawɗo tufni nde ma ɗum bonnu ko heewi e golle maɓɓe ɗe. yow danga fekk fe metti nga wokkal makka koɗo feɗɗata ɗo tigi gonɗa e ŋañanade amen awo ngo hitande kala ina natna e ngaalu Sénégal ko ɓuuri milliarduji 20 o pétrole kalateɗo noon wiyama ko 10 tan Sénégal jeeyi hen beele ɗum ina jari laamu ngu bonna golle amen ɗe saabu liingu jogui ko hoɗorde mum ina waɗi wakkatiji ko toon liɗɗi ɗi gonata ñalande kala awannoɓe toon ɓe ina gaddanno ko hiisete e million ngaji 50 jaggi 100 laamu ngu yurnitaki ɗum kadi ɓe namdaki hen miijoji amen min tampi ete golle pétrole ɗe galana amen nafoore ñu ne fi mu nekk ni fatt nanu yàqal nanu te amalu nu njariñ nde tawno ko ɓooyani kareli mbaɗi hakkunde ɓe awoɓe eɓe Kayar ha eɓe Mboro ɗi nokkuji kadi ko keptinaɗi e awo Sénégal. Oumar Ndiaye ina hollo en ɗum hanano xeetu napp gi ñuy napp ñun bu nu amee jën dana dem ba Tamba yeneen dëkk yi nga xam ne caɗele amen e maɓɓe komin gawata ko ina yaha ɗo ha Tamba woɗɓe ɓe liɗɗi mumen ɓennata Dakar komin gawata ko ina heewi emin mbaɗa fele emin mbaɗa fil à tourner emin mbaɗa sermbal emin mbaɗa ko wiyete pêche à la ligne ko ɗum noon woni ko welani Kayar naɓe ɓe ete Kayar ko wuuro Guet Ndar ni sa immima ɗo e Saint-Louis ko Pouto gadatoɗa hebde pawa hen Fass pawa hen Lompol jaaha ha Mbor ɗe guure foof ko Guet Ndar sosiɗe ko en ɗam woni hakkude amen min goppata maayo ngo kamɓene goppata ngo kono wadde wawi addude jaam tan komin paamodira min jiida e golle ɗe ñi gendere am nan fa ay jabar am fa ay doom bo jur ko ñu dëkk Kayar feete fa ɓesguji pinoji Guet Ndar dande ko woteri hay goto yonani ɗiɗo fitinaji hakkunde awoɓe probléme oɗo neɗɗo kam to woni gueji ne woni hen toon foti awde mais soɓe gari aussi eɓe gawa ɗon ɓen oyna hen yoɓe jooɗo ɓe jewta te soɓe jewta yo won un représentant administratif gondude mabɓe ɓe jewta ɓe ganda no ɓe maɗirta ɗum ko ina muusi ina yurmoni dabi yimɓe siɓe jiidi leydi ɓe jeeyi haɓe tolnoɗo ganduɗa haare hin wooda hakkude mumen dabi gueji fotanoɓe wadde dabi guejo hay goto jeeya kadi ma ala keerol kadi ala keerol wadde noon c'est vraiment min kam mi yonnani ɗum te mi hasbani beelo a o jonno ɗum ardiɓe mairie mbo Saint-Louis cofni ko waɗi ko caggal nde ɓe kolli eɓe ndewidi ɗum Lamine Ndiaye cukkuɗiɗaba maire o eyi ko adi foof ko waɗi ko ina metti ɓerɗe amen ɗum hanani wadde hakkude Sénégal naaɓe haade mi wiide awoɓe saabu Sénégal ko leydi jaam hanani ko wayni ina yiye ɗo ha tengti e hakkude yimɓe jiiduɓe gollal maire mo Saint-Louis o noon Mansour Faye waɗi hen golle mum o joddima e dendagal awoɓe ɓe ko ɓooyani kono kadi e tawtoraɓe kareli baɗɗi ɗi e bonoraɓe hen ɓe min keɗimaɓe bonondaji ɗi windama tottama hoorejo leydi ndi ko on ɓamata hen pellital hoorejo Sénégal Macky Sall yamiri jagorɗo kalfinaɗo awo nde jewte mbaɗete hakkunde hatanteɓe fanno awo e Sénégal boniraɓe ɗin fitinaji ɓe mballe e on ɗon saaha noon ɗo e jeere Guet Ndar nde rewɓe e worɓe jambareɓe ina dillina sababu gam wurdi e ndimagu mumen Oumar Mamadou Sow imo tiiɗo Saint-Louis gam e RFI allahu reynu on dawɓe afrique ni wonno wiya Yaya Darame mo leydi Mali tedduɓe on jarama ɗo katene ɗiɗo kabaruji arandeji mbalan sonko golle ɗe peewi eno ɗe silma e capantati